Destination Diamniadio. Prochain arrêt, Diamniadio. Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents et arrachez votre patrimoine culturel, arrachez votre patrimoine culturel, arrachez votre patrimoine culturel. C'est une histoire, une identité, une culture, une fierté. Assalamu aleykum, ɓiɓɓe fulɓe, wiyaɓe mbimi e mbimami. A wonko kewi de, ko kewi mouvement des élèves et étudiants fulɓe. Holto toon? À l'université Amadou Mahtar Ba. Kadi le 9 mai 2026. A so on jiɗi yi rewɓe e fulɓe yottaɓe ñantiɓe, peut-être darde nden ɗon hirdi. A jaari. Yaay ma dillude, homo heeɓi dillinde nden ɗon hirdi. A mi mami wuuri. Ah. Kala ko dilli fof. Ah. Min ɗum seɓi ɗum doole. Mbiɗa kam? Ndiyam bo gise nder iyayam. Ah. Ah, ɗum weɓa. Ah, en jejjiti hay Umar Fouta ko nder iyayam. Ine teddinira baba men Abou Samba Diop, DG Pindi TV. Fulɓe, leñol gotol, ɗemngal gotal.